ayo pamen di emisoji o emisoji kambo di jokkuduroji fa kepen ngaden di emisoji kollatana noni da hani wurdude sarabe mudum noni da hani wurdude sukabe mudum noni da hani wurdude jomrab suudu mudum noni da hani wurdude hodirabe mubbe noni da hani wondude gondo mudum ay lelle hono di jikkuji lobbi ay di wonde emisoji di kala si Allah jabi fu ngadande gotel gotel e faado do kaado inshallah Allah wallu en Allah hokku en tigrodde kureji meden no wodiri sukabe meden wodiri sarabe meden wodiri hodirabe meden wodiri wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا